الرجيم. بسم الله الرحمن. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا مرد له من الله. أما بعد، فأيها السادة، أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe diina l'Islam, ɓaawo yettude Allah o bajjo, seniiɗo wawɗo mo ronkata wiyeteeɗo Allah, juula e ɓurnaaɗo tageefo ngon sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko nden fof e sahaabaaɓe makko ɓen, e kala wonɗo e laawol ɓee ɗoo, yo Allah waɗu en e maɓɓe. Haray miɗo salmina on salminaango l'Islam, salminaango hakkunde julɗo e julɗo, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Miɗo tori Allah yo Allah waɗan onon ɓee tooliiɓe ɗoo fof mooɗon, e ndaaroyayɓe en jeyaaɓe yimɓe aljanna. Miɗo toro subhanahu wa ta'ala, e nde ñalaande teddude ɗoo, e ndu lewru nde wonɗen ɗoo jombente, yo Allah ittan en anneeji ko jogiɗen. Bakkatuuji ko marɗen, janɗi, fanɗi, suuɗi, feeñi, ko tewa, ko falja, ko hawra, kanko yaafotooɗo bakkatu, mi tori Allah yo Allah yaafo en. Amin. Ɓaawo ɗum ɗoo, haray e weltaniki Allah subhanahu wa ta'ala, bagorɗo e yurmeende makko nden kadi, e ɓural makko ngal kadi, o fottindinno en ɗoo yontere hannde. Hannde kadi o fottini en ɗoo kadi, tawa ko o fottindi en ɗoo naa fii senndugol mbuuɗi. Hay huunde fottindinaari en ɗoo sinaa sabu diina makko kan. Yo Allah wurno en e ka, o ƴettita en ka, ya rabbal alamin. Ɓaawo ɗum ɗon, inchallahu, yewtere an nden hinde yiilo e du'a gooto mo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam torino. Tawata sa wattani hakkille makko, a heɓay nafoore moolanaande. Tawata ko ɓe tori kon e nder du'a on, kamɓe haasha lillah, ɓe waɗataa ɗin piiji ɗon. Kono ko anndingol ɗen enen mofte ɗen, yen wattan hakke e majji. Fewndo kam mi hiwoti ɗo, mi nani Ceerno Hanafi mo yewta ɗo, yo Allah arsike en laɓɓingol golleeji meɗen ɗin. Ko huunde tawata ko nde hulɓini. Si gollal laaɓaari, haray laakara boniraama on tigi. Kala goɗɗo ko bonira e hoore o aduna ɗo, o heɓay goɗɗo wallayɗo mo reparude. Ɗo ɓe nayi waɗu recours. Ɓe waɗi négatif, waɗu recours. Kala ka arda ɗon, goɗɗo heɓante solution. Si wonaa si goɗɗo o boniroyaama laakara. Si laakara on boni, ko khusran, ko ɗum wiyetee perdi on tigi. Fii on non alaa ka recours waɗe. Nden ñande ko nafsi, nafsi. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Mo bee ko tiginde e golle muɗum. Mo bee ko maapini ɗum ko hoore mum. Jooni non si tawi ton boniroyiima, haray a perdi few. Ɓay alaa ka moƴƴine hannde kadi. Si ton moƴƴiroyiima, haray fof moƴƴi. Kala ko heɓuɗaa e moƴƴere moƴƴinma e golle ma, tanki laakara on moƴƴoyaari, haray huunde alaa ko moƴƴi. Kala golle ma ko boni fof, programme ɗi ƴettuɗaa fof, projet ji ɗi ƴettuɗaa, hay si tawii ɗi laataaki few, e to tummo laakara on laatoyo. Haray fap mo si hannde kadi. Ko fii honɗum? Programme ji aduna ɗin ɗo fap yahay haa ñande goo, imma ɗi darorii lannugol, maa ɗi darorii sabu mayde. Kono wallahi ɗi daroto. Jooni non, du'a mo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam torotonoo on, jentoɗen mo moƴƴa, en fof hiɗen toraade mo. Kono so nani karamokooɓe ɓen hino fira mo, tasko ko woni e makko, a wattanay hakkil moƴƴa. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaka en honɗum? Allahumma tahhir qulubana minan nifaq. Allah, mi torike ma, laɓɓin ɓerɗe amen ɗen e kala ko wi'etee kon naafiqiyaagal. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e wattaano ɗum. Ko fii honɗum non? Ƴetten ka naafiqiyaagal on. Allah, men torike ma, ɗee ɓerɗe amen, alaa wawɗo ɗe laɓɓinde ɗe e naafiqiyaagal si wonaa an Allah. Mi torike ma, laɓɓinanan. Huɓɓitiroyteeɓe yiite ngen, no tawa e maɓɓe. Allah inni o mooɓindiray heeferɓe ɓen fof e naafiqiiɓe ɓen fof, o waɗa ɓe fi darkil asfali minan naar, ka koose leyleeje. Keefeero e wonde keefeero muɗum, ko tuma naafiqiijo on ƴetta waɗa ley haa gasi, so o ƴetta non keefeero on o watta dow ɗon. Naafiqiijo on o juulayno. Naafiki heɓaaki e nder Makka few. Naafiki fuɗɗaade heɓaade o e nder Madinatul Munawwara. Hakke ko ɓe hulɓini naafiki on, Allah addi simoore spécial o inni Suratul Munafiqun. Iza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Wallahu ya'lamu innaka la rasulu. Wallahu yashhadu innal munafiqina la kazibun. Lamul qasam, mi wondi, Allah wondiri wo ɓe ɓe fene. Haray ɓe ɓorni conci labaaɗi. ba'e labaaɗe, hiɗi raɓɓinɗina, hiɗi juutina, hiɗi laba, conci lislaamu timmuɗi. Allah nuli Jibriilu dow ga, yaw yeetoɗaa de, min Allah dow ga miɗo seedi ɓe, wallahi ɓe fenay woni, ɓe wonaa ɓe julɓe few. Hulɓinagol nden huunde, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no heewno e dow, "Allahumma tahhir qulubana minan nifaq." Laɓɓin ɓerɗe amen ɗen e kala ko wiyetee naafiqiyaagal. Naafiqiyaagal, geɓal goo hino tawaa ton ko jeyaa ɗum e shirku. Ɗon anndi shirku on no jogii geɓe tati. No won ton shirkul akbar, shirkul asghar, e shirkul khafi. Suuɗii ɗon, ɓe inni ko riya. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, fewndo takko ka ɓe faatoto. Ɓe maaki, "Akhwafu ma akhafu alaykum," ko honɗum? Ashirkul asghar. Ko mi ɓuri hulande on, onon ɓe. Ko honɓe sappanoo nden ñande? Wonaa enen. As-sahaba, ridwanullahi alayhim ajma'in. Ɓe annduɗen Qur'an tippike yeeso muɗum. Jibril ari e fewndo maɓɓe. Ɓe yi'i Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe inni dey fewndo ka ɓe maayata ɗo, ko mi ɓuri on hulande kon fow, ko ko wiyetee sirku tosoko. Sahaabaaɓe mo bee maafi, akhwafu, ko mi ɓuri on hulande kon fow, ɓaawo an fuu, ko ashirkul asghar. Ko o sirku tosoko. Sahaabaaɓe inni ko honɗum woni ɗum? Ɓe maaki honɗum? Wo ko arriya'u. Ko waɗirgol yiingo. No gasa hara miɗo jooɗii ɗo, miɗo yewta ɗo ko fii yo welto. No gasa goɗɗo no acciti ari jooɗii ɗo fii bayaana ko fii ine men tawano. Ma hara ko addirɗaa feere ko fii yo ine ko feere kaari en ƴetta. Ma mi ƴetti mi yehi haaju o ɗon, ko mi yehi ton ko fii yo ine kaari yahuno, kaari yahaano. Ko mi ƴettiri mikoro mi yewti yeeso mooɗon ɗo ko fii ine he kaari ka mooɓa o ko bee o wowla. Ko riya. Jooni non ko an anndi ko honɗum woni anni ka ɓernde ma. Allah non ko o inni ka lannitoode du'a on e yi'oyey mo, kaya Qur'an to o inni, "Wa ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur." Allah no anndi ko suuɗii kon ka ɓernde ton kadi. Ko ɗum ɗon pette an e Allah. Yawmal qiyamati non ko ɗum ɗon Allah wertoyta yeeso ma. O inna ko fii honɗum lima fa'alta haza? Ko fii honɗum waɗannoɗaa ɗum ɗo? Mi waɗirno ɗum ɗo fii Allah, mi waɗirno ɗum ɗo fii ɗum ɗo. O inna kazabta. Malayka fof inna kazabta. A waɗirno ɗum ɗo liyaqula. Ko fii yo wi'e ɗum. Wowlanooma ka aduna. E kaari no wakkili. Jokkere en na mo wakkili. Ka waajuuji himo wakkili. Jannga honno yergina. Wallahi himo wakkili. Kala ka inna fii ittugol mbuuɗi himo wakkili. Kono ene ko fii honɗum wonno ko waɗanano? Ko riya, ko yiingo. Ko fii yo yimɓe ɓen mantu mo. O mantanooma hay huunde o maraaka njoddi. Yo non si Qur'aano sallallahu alaihi wasallam e maaka, "Allahumma ya an Allah, mi torike ma tahhir qulubana, laɓɓin ɗe ɓerɗe amen minan nifaq, e kala ko wiyetee naafiqiyaagal." Hakkundeeji meɗen ɗo, goɗɗo ko muññi, o ko muññi. Sa ɓantike ɗo jooni a darike, a inni an ko a naafiqiijo. Wallahi ɓe sendayo. Ko jikku e konngol gooto yiɗaangol e hoore mum. Ɓurnaaɗo on sallallahu alaihi wasallam ɓe moolingol non Allah yo Allah on dandu ɓe. Jooni non falamma su'ila ani nifaq, ko honɗum e naafiqiyaagal? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe innaari ko docteur ɗo, ɓe innaari ko Ceerno Hanafi. Ɓe inni ayatul munafiq wo ko thalathun. Riwayaaji goo ɓe inni ko arba, ko piiji nayi. Jooni non sa yi'i ɗin ɗon ndaara ɗon hoore ma, si tawi hiɗa nder ton, anndu pellet ko a naafiqiijo ka Allah. Men suusi wowlde ɗo, men suusa wowlde ko a naafiqiijo ka Allah. Si a yiyaari ton hoore ma e nder ɗin sifaaji ɗon nayi, ko si aduna Allah on fof inni ko a naafiqiijo ɓe fenay. Si fof mantiima inni ko a moƴƴo, ko a wowloowo goonga, ɗa jogii ɗin sifaaji ɗon nayi, ɓe fenay. Wallahi summa wallahi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ma yantiqu anil hawa. Ɓe maaki ayatul munafiqi thalath. Go'o, iza haddasa kazaba. So wowli o fenay. Jooɗo fina bimbi net jonna news. Hara ko fenaande few, ɗum ɗo waɗi, mi nani ɗum ɗo, mi nantiri ɗum ɗo, mi nantiri ɗum ɗo, hara ko fenaande. Hara ma anzalallahu biha min sultan. E to kadi haa saakita ɗum ɗon Facebook, jonna oɗo, oɗo naɓa seeɗa, ɗuyta seeɗa ko jonna kon, oɗa ɓeyda, ɓay yewtere ko noon nde yarata. Si oɗo jonnaama seeɗa, o ndaara ko weli e muɗum, o feƴƴina. Ko metti e mum kon, o itta haa gayna, o wayta ɗon hannde ga ko kaari yeeti lan, o feƴƴina. Kono iza haddasa kazaba. Si o wowli, o fena. Goɗɗo arno lanndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o inni, "Ayakunul mu'minu jabanan?" Julɗo no waawi wonde hara ko hulo reedu? Naam. Nelaaɗo maaki, "Qad yakun." Goɗɗo no wona julɗo haqqan hara ko hulo reedu. Ɓe maaki, "Ayakunul muslim bakhilan?" Julɗo no waawi wonde hara ko guddo okkata? Nelaaɗo maaki inni, "Hii." O lanndoriiɓe, o lanndoriiɓe haa o inni, "Ayakunul muslim kazzaban?" Ɓe inni, "La. Al muslimu la yakzib." Julɗo dey, on o fenata few. No woniri wo, no woniri. Seede mum anndite qissa Suwaybu Rumi. Fewndo o iwayno Makka, o yaha Madina. Fewndo o arayno Makka, o mara hari hay mboɗu. O hewti Makka non, o woni ɓurɗo jogagol e jawdi ngon fof e hoore Makkayankooɓe ɓen. Ɓay o fokkitiino yaltugol, ɓe inni, "An non arɗo ko a miskiin, arta ɗo mooɓa o jawle fof yaha accira men ni. Ɗum wata marsude, ko piiji ɗiɗi. Imma a yaada e diina ko faalɗa ko ngacca ɗo jawdi ndin, ma ɗum luttiden ɗo hannde kadi." O inni, "Enen si mi yeeti on ka jawdi andi woni ndi fof mayre, on accitay, atakhalluna an sabili, on tertoɗa laawol an?" Ɓe inni, "Hii." O inni, "Jawdi an ndiya no nokkel kar, ndiya no nokkel kar, ndiya no nokkel kar, ndiya no nokkel kar, ndiya miɗo halfini oya." Wallahi summa wallahi, heeferɓe ɓen innano joge mo ɗo, haa tuma nde men vérifiyoyi, men andi ko non woniri, men hoolike, men hendoyike si men accita mo. Ko ɗon e ɗon ɓe acciti mo. Keefeero on tigi hino andi pellet julɗo on o fenata. Ɗum ɗo wonno sifaaji ɗi. Jooni noon sifa arano. Goɗɗo ko o andirta ko o naafiqiijo, ko so tawi a wowli hara hiɗa andi pellet ko fenaande. Ko an no wata ande ɗum no. Wowlaa ɗo haa fewna, haa feewa. Kono wallahi, balil insanu ala nafsihi basira, walaw alqa ma'azira. Hara hiɗa andi pellet ko fenaande wowla. Ko ɗum si Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, hari yimɓe ɗiɗo arayno ñaawugol ka maɓɓe. Jooni noon hara tooñaaɗo on, Allah okkaama ko wiyetee kon fasaha, mbelendiru ɗenngal. O waata wowlude, o defanda goonga makko on. Fenoowo on ɗa tooñuɗo on hino waawi wowlude convainca. O wowla, o convainca, o convainca, haa Nelaaɗo yiya ko ɓangani ɓe kon, ko oɗo jogii goonga, ɓe jonita mo goonga. Haa ñande goo ɓe maaki, awa goɗɗo o yimɓe no ara ka an ɗo ñaawugol. Kala haɓiduɗo e goɗɗo ari ɗo ɓe ñaawi. Tawa oya no mari waawi wowlugol, defando, argumento. Tawara oya waawata, ɓe jonniti tooñuɗo on goonga, yo anndu ko ƴulɓere e ƴulɓe yiite jahannama mi jonni mo, wonaa goonga. Subhanallah. Ɗum ɗo fof ko fiyon no, fiyo on tigi wowlu hara wonaari, naataari ka maande naafiqiyaagal la. Iza haddasa kadhaba. Sifa ɗiɗaɓo on ko handirta ko a naafiqiijo, wa iza wa'ada akhlafa. Si o fodi, o firta. Innal ahda kana maf'ulan, ɗa ɓe inni innal ahda kana mas'ulan. Ko landitetee ɗum, ko huwetee ɗum. Fenaande ko honɗum fuɗɗata? Ko hakkunde ma e paykoy koy. Lekkol fermi ɗo jooni, si Allah jaɓi, so on paasi tun, mi soodanay on ɗum ɗo. Bit ma on koye paykun kun paasu. Kun taƴa, kun tokka ton haa paykun kun paasa. Si kun gayni paasude, kun aroya, kun landito, "Baaba, mi paasi." O wiino non on soodanay lan ɗe paɗe ɗo, ma o téléphone ɗo, ma o tablette ɗo, ma ɗum ɗo, ma o naɓay lan ɗum ɗo. O waɗi ko halduɗon kon, o landitike ma ko halduɗon kon, ko maf'ulan, mas'ulan, ko ko landitete, o landitike ma. Ina sikka ɗi mbuuɗi mi hoccay ɗi woni, min na ɗum maapini lan, fii téléphone ji, ɗum ɗo e ɗum ɗo. A firti, o hoolotaako ma hannde kadi. No woodi ka tarbiya, ka pédagogie, ko ɓeyna tarbiya maqsuda e tarbiya gayru maqsuda. Needi faandaandi e needi tawata ndi faandaaka. Needi ndi faandaaka ndin hindi battina non e paykun kun ɓuri needi ndi faandiɗaa ndi yo paykun kun wonu. Ko honɗum woni ɗum? Wakkile janngon. Ɗon anndi so on janngi ɗum nafay on. Hunje Qur'an. Ɗum ko tarbiya maqsuda. Juule, o yiyata baaba no juula. 1er au 31. O yiyay baaba hino fena. O yiyay baaba hino janfa, hino wujja, hino jatta. Ka nder suudu di 1er au 31, o yiyata baaba no juula. Ko ndi wiyetee tarbiya gayru maqsuda. Needi a faalanaaki ndi, kono paykun kun ko ndin ɗon ƴettata, ɓuri ndi faalaɗaa yo wonu ndin. Parce que ko ko yii kon. Ɗa ko pratique, ɗa ko théorie. Jooni non, wa iza wa'ada akhlafa. Si o fodii tun, o firta. Sa waɗi ɗiɗo ɗiɗi, hara a heɓi khislatani min khisali nifaq. Geɓe ɗiɗi a heɓi e geɓal naafiqiyaagal. Tammun kun ko honɗum? Wa iza u'tumina khana. Si o hoolaama, o halfinaama goɗɗum, o janfo. Maw men ɓen ɓe maakay haa hannde mo hutiɗaa janfaaki ma. Ko mo janfoto ma, ko mo hooliɗaa. No woodi woɓɓe goo no ton, a ƴettay dolle gunndooji ma fof jonnaaɓe. Hiɗon weldiɗa hoolii ma. Ñande aalondirɗon goɗɗum wo, fof ɓe ƴetta ɓe weƴƴita ka kene. Oɗo woni o ƴetti geɓal gootal e geɓe naafiqiyaagal. Ko o naafiqiijo fodde o accaari ngal. Jooni non si ɗee ɗoo tati timmi e hoore neɗɗo, tawi so wowli o fenay, so fodi o hunnata, so hoolaama o janfoto. Foti ko jawdi o jonna, foti ko konngol o jonna. Ina hino ɗo de fi sabilillahi, ɗum ɗo, ƴetta jonnama tigi tigi on, eto haa goɗɗum selira ɗo yaara ɗa. Jonnuɗo ma on o hoolori ma, ko o jonnir ma ko fii Allah, selina ɗon goɗɗum. A naatori ka naafiqiiɓe, wa iza u'tumina, so hoolaama o halfinaama, khana o janfo, oɗo o janfike. O heɓi geɓum gootum e geɓal naafiqiyaagal. Si tawi non hari so wowlino o fenay, woni go'o. So fodino o firtay, woni ɗiɗi. Jooni non so hoolaama o halfinaama kadi o janfoto, woni tati. Oɗo woni naafiqiijo à 100%. Sen suusii mo wowlugol ko naafiqiijo ka Allah. Si en suusaari wowlugol ko naafiqiijo ka Allah. Kala mo siforaari ɗiɗo ɗiɗi, si goɗɗo innima naafiqiijo, wata seytin few. Sayyidina Umar ko ɓe maaki radiyallahu anhu, ɓe maaki wo rahimallahu imra'an. Mi torike Allah yo Allahu yurme on neɗɗo, ahda ilayya uyubi. On arɗo ini he Abdallah ɗum ɗo dey ko ella accu, wo on ko giɗo makko non. Fii honɗum a accay ella on, acca bakkatu ko wonɗa waɗde kon, ko adii a nangitiroyeede. Hara na hucceɗa wowla. Hadis on kadi ko wi'i ko addiinu nasiha, diina kan ko laaɓondiral. Ɓe inni hombo? Ko Allah e nelaaɗo makko on e denndaangal julɓe ɓen fof, e hoore ɓen fof. Kala mo yiɗa hoore laaɓiran mo, honno waajor mo, laaɓirana mo reedu wondude e teddungal hara na wirtugol mo. Imamu Shafi'i non kanko o wi'i, wo annushu fil jama'a wo ko fadiha. Laaɓango reedo goɗɗo e hakkunde jama on, o ɗum ko wirtugol mo. Si waɗi ella on jooni, a tawi pellet ella on haray na bonnayɗo haa feƴƴita, naɓu mo sera inna ɗum ɗo dey mi sikki, haray hadis goo no wi'i ɗum ɗo, aya no wi'i ɗum ɗo, ɗum ɗo na haanirno ni. Hara na publiquement, si tawi hara wona publiquement. Amma si mi jooɗike ɗo jooni, mi wowli ɗo mas'ala, tawata pellet mi falji e makko few, ma hara mi annda mo few, no woodi dalilu Qur'an, ma hadis timmo selluɗo kon, hara no lundi ko mi wowli kon, ko mi wowli kon no lundi aya on e Qur'an on, ɗon ko yon falji tan ɗo hara jama on yaadaare e ella on. Ɗon nawi accugol haa nden, ko inugol ɗo dey ndarte o mas'ala ɗo moƴƴa. Sabu no hadis goo no wi'i ɗum ɗo, ndarte o mas'ala ɗo, o aya Qur'an ɗo ko ɗum ɗo wi'i. Min wonɗo e wowlude on gesa mi faama e gisan. Ñande goo mi yii Liège ka juulirde meɗen Al Muwahhidin ka Capaɓe ɓen, bayaana no waɗeede o karamokooɓe buy hino jooɗi. Karamokoojo tigi tigi on Capaɓe moko ba moolanaaɗo non. O lanni ndiyam, ɓe addi ndiyam nan tun, o yejjiti, fa ansahu sheytan, parce que ko ganndo moolanaaɗo. O ƴetti, o yariri junngo makko nano ngo. Juulirde no heewi tew. Karamokooɓe jooɗiiɓe ɗon ɓe fof e jooɗiiɓe ga mo be murƴu merƴen ni ka woni ɗon. Ɓe karamokooɓe wonɓe ɗo ko honɗum ɓe waɗi mo be maɓɓe ƴetti buy tawi hun kañum kadi. Yariri junngo ñaamo ngon ɓe fanki bude. Ceernoojo on waɗi yewtere nden haa o gayni, o inni mi toriki Allah yo Allah yoɓu on ko moƴƴi. Sabu na hari mi falji. So ndaari mazhabuuji goo ka fiqhu, masalan hino ɗo Ceerno Hanafi, miɗo jooɗii ɗo, docteur hino ɗo, hino ɗo Ustaz Ahmad Julde. Yaafo ɗon, akramakumullah. Si tawi senngo kam e woniri ɗo jooni waɗi puu, onon ɓen wonɓe ton fop, haray ɗon jiɓi anndugol ko hombo yame. Hikma on ɗo ka surrindirgol, menen ɗo nayo non ko men fof men immo men yaha men salligoyo. Onon ɗo hannde kadi gooto e mooɗon waawata annde ko hombo en honɗo tagi. Kono si waɗi ɗo tun tout, ɓee ɗo ɓe ndaari lan, ɓee ɗo ɓe ndaari lan. Onon ko honɗum lutti hannde kadi? Haray on surraari lan. No woodi qissa ɗo mo Ustaz Ba filtoto ɗo soono ɓe, qissa tawata ko hikma. Gooto e jannganaakuɓe no jooɗi yeeso karamoko muɗum, henndu fuuti mo. Henndu fuuti mo ɗon, karamoko makko nani. Taalibaajo on hersi. Jooni non karamoko makko no faalaa ittande taalibaajo muɗum on hersa kan. O pahinɗini hoore makko e nder duuɓi. Woɓɓe ni duuɓi 10 himo pahinɗini hoore makko. Haa jannganaakuujo on so'i wondema karamoko makko nanaari ko o itti henndu kon. He, taasi ko enen hannde, jeeɗo si men jali, men kalkiti dow ga to men towna koyɗe kadi. Oya hannde kadi no gasa si yalti ɗon artata hannde kadi. Fiw. Jooni non ɗii piiji ɗo tati woni maande naafiqiyaagal. Si o wowli, o fena. Ɗiɗi, si o fodi, o firta. Tati on, so o hoolaama, o halfinaama. Foti ko jawdi, foti ko konngol, o janfo. Nayaɓun ngun e riwayaaji goo, wa iza khasama fajara. So o haɓidaama, o fantina. Min e docteur ɗo, min haɓa gokkun ni tun. Hara miɗo monaninoɓe ko juuti. Jooɗe ɗo mi palanganto. Jama jooɗi mi wina, "Hara ko kun ɗo tun haɓi walli docteur ɗo e Abdallah." C'est dit hara hannde kay mi faala ɓay mi heɓi occasion mi profitira kun ɗon hannde kay mi bonna fii maɓɓe o few hannde kadi. A jeyaama e maandaaji naafiqiyaagal. Jooni non kala heɓuɗo ɗii sifaaji ɗo nayi, yo o anndi o woni naafiqiijo wa 100%, ko ɓe Allah inni, "Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar." Yo Allah dannen taweede e ɓee ɗo. Jooni non arten ka du'a o to, "Allahumma tahhir qulubana minan nifaq." Woni go'o. Ɗiɗaɓun kun ɓerna men, "Wa a'malana minar riya." Allah, mi torike ma laɓɓin ɗe golle amen e waɗirgol yiingo. He musiɓɓe julɓe tedduɓe, si haajuuji waɗii ɗo, haajuuji waɗii ɗo, mi ƴettay misal ngal ɗo jooni e hoore Ustaz Ba ɗo, fii no faamiren hara ko terre à terre. Ni ni boobo maɓɓe on hino yani heli koyngal ngal. Torike Allah yo Allah on ndikkin mo. Amin. Gooto inna ɗo jooni, "E, Ustaz Ba ɓe mi nayi de, si o yehi ɗo jooni haa o ndikki ɗo, mi ndaaroyaari mo. Haray ɗum no hersinanii la." Ko honɗum wi'uɗaa? Ko wi'uɗaa no hersinani ma. A waɗaari haqqe tottugol jooni to ɗo haqqe on. Haqqe musiɗɗo ma julɗo on ɗi jowi. Haqqul muslim alal muslim ko honno? Ko khamsun, ko piiji jowi, riwaya go ɓeyni ko sittun. No tawa e majji, wa iza marida, si o nawni, ko honno waɗoyta? Fa udhu, ko ya yaw ndaaroyamo. Ko ya jonnitumo haqqe makko on. Wona ya yaaru fii wata ɓe seytin. Ko ya yaaru fii jonnitugol haqqe maɓɓe on, haqqe julɗo e hoore julɗo. Ko ɗum haanɗa yaarugol. Kono sa yaari o, "E, fow yehi min mi yahaari." He, haray alaa ka men fonda. Ko ɗum yaaruɗa. Amara baraji ka Allah, an tigi a wowli. He, tigi tigi on si docteur seenike ɗo, en heɓi wona ɓe e ronkaniɓe ɗo hay 50 euros, haray no hersinani. Voilà. Ko waɗiren ko fii wata hersinano, wona fii Allah. Parce que an tigi wowli hannde kadi. Jooni non ɓurna ɗon ɓe maaki, "Wa a'malana min arriya." Golle amen ɗen fop laɓɓinɗe hannde kadi e ko wiyetee ngo yiingo. Wonde si moɓondirama ɗo, a humugol dewgal, teŋe on ko jelu, haray ko 200 euros, ye, ɗum haray no fanɗi. Sanka huma e ɗo ɗen fof ete haɗi timma ɗiɗo. Hara sagata on heɓata ɗum. Men ɓiƴa mo ɗon tigi tigi, men ɓiƴa mo ɗon ha o jonna men ko ala. Ma ɗum ina heɓa ɗum ɗo fof ko waɗa enen kadi taw hara ko enen fuɗɗoto ɗum ɗo. Ye! Wata taw ko enen fuɗɗoto ɗum ɗo. Waɗiren ɗum ɗo, wata taw hara ko enen fuɗɗi. Na fii Allah waɗira. A futu ngu ngu seenike, ko jelu honno ɓe addi? Ko be jama on fof anda ko jelu futu ngu woni ko addi. Mawɓe men ɓen ɓe maakay ko okkora ñawlan surran. Aya Qur'an an ko inni, "In tubdu sadaqati fa ni'imma hiya." Ɗin ko sey ko waɗugol fi sabilillah hakkundeji meɗen ga, ka lerɗingol fi yo juulirde waɗani. O inni yeeso ɗon, "Wa in tukhfuha." Kono non so on suuɗi sadakaaji ɗin, "Wa tu'tuha al fuqara." On jonnoyi ɗum waasuɓe ɓen, ko ɗum hikki yeeso ɗon. "Fa huwa khairul lakum." Ko ɗum ɓuri on moƴƴande, ɓuri ɓe moƴƴande. Ko ɗum aya on Qur'ana on to wi'i, mawɓe ɓe maaki okkora ñawlan surra. No woodi musiddaaji goo, ko honno ɓe wallirta goɗɗo so o heɓi haaju? Ko balɗe tati ma balɗe nayi ado haaju on ɓe yahata ɓe moɓonira ka makko, ene coggu dammol ngol heɓike. Kamɓe ɓurɓe ɓadaade ɓen fof ɓe ndaara si ɗum ɗon heɓaari ko woni nécessaire kon, ɓe piitindira ɗon ɓe surra mo ɗon. Goɗɗo alaa anndude o heɓaano coggu dammol. Kono enen jooni naa non tigi tigi on. Ko ñande haaju on, awa ɓee ɗo heɓi ɗum ɗo. Kaye gooto walline ɗa winde. Kaye on ɗo, arɗo o ko ɗon naatirta huno ɗon. Jooni non hino windeede, docteur naati waɗi 100 euros. Min ko mi anniyino ko 10 euros, Abdallah 10 euros, mi ta, iye, ko ɓe mi yi yeeso am ɓen fof ko 50 euros, 100 euros, 50 euros, 100 euros. Miɗo anniyino 10 euros. Si tawi na fii Allah mi adirno waɗugol pellet, mi ɓeyday ɗi, hara na ɗum woni e anniya. Mi waɗa ɗum, waɗira ɗum no rahma anf. Ɓay mi mara feele. Fii wata oya ƴettoy kaye on hannde kadi jannga haa gayna, tawa Abdallah ɗo ko 10 euros waɗi. Mi perdi mbuuɗi an ɗin. Mi mara baraaji. Mi sonjoyalan kadi yawmal qiyama. On neɗɗo kadi waɗanaaɗo on kaye ɗo, wa bi rabbil Kaaba. No gasa so dartini mo on tawa o hunjaaki juusu amma. So ƴetti kaye on no hara ko yimɓe 100 waɗani mo. Ko nde wootere o ndaarata, docteur 100 euros, o yeggitata ɗum. Ka o yi'oyi docteur o wandi tawi ko 100 euros. Oustaz julde ko waɗatnoo mo ko 5 euros, o yi'ay ɓe tun wanta 5 euros. Ɗum ɗon an kodike ka hoore makko ga, kan kadi mo habbi haa ñande ɓee ɗo waɗoyi haaju. Wa a'malana min arriya. Golleeji amen ɗin kala ko wiyetee ngo yiingo. Laɓɓina men Allah. Jooni non kala gollal ngal waɗanaaka fii Allah ngal mara njoddi yawmal qiyama. Wallahi, hadis no tawa e ɓurɗi sellude ɗin. Tawata karamokooɓe ɓen fof no fotti e muɗum, mo Seydina Umar filli on. Innamal a'malu ko binniyat. Golleeji ɗin fof ko jaɓirte, yoɓire ko sabu anniye on. Wa innama li kulli mri'in, no woodani kala neɗɗanke meɗen ma nawa, kon ko anniyi si o itti ma o golli. Wallahi njoddini ko ɗon haat. Nde miɗo itta mbuuɗi ɗin, ko honɗum mi anniyi? Ko menen ɗo woni annda, Allah no anndi. Ko honɗum mi waɗani gollal ngal? Ko enen ɗo woni annda, kono Allah no anndi. Wa innama li kulli mri'in ma nawa. O hadisa taskike mo, a hulay gollugol piiji gon ton. Si fop wowli, a anndi a laɓɓinaari gollal ngal, wallahi wata waɗu. Nde ñande ko ɗum yewɗen ɗo, iwgol Makka yaha Madina ko 450 kilos. 450 kilomètres. Goɗɗo iwi Makka yehi ha Madina, Allah nuli Jibril, yaw yeɗɗa Muhammad, oɗo ñande o maayi o ari o tawi men ga o, imo mari joddi ka amen ga. Parce que menen anndi ko fii Allah warti. Goɗɗo kadi waɗi on kilométre aji ɗon o ari ha o hewti Madina. Allah nuli Jibril, yaw yeɗɗa Muhammad, oɗo dey o mara joddi ka amen ga. Parce que ko addi mo ko fii sonna o. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ndem ɗuma kilométre aji ɗin, oɗo mari joddi, oɗo mara joddi. Sabu honɗum? Piihun gootum pet anniye on. Wa innama li kulli mri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli. Ko honɗum? Fa hijratuhu ila Allahi wa rasuli. Hara joddi fergu makko ngun ko ka Allah e Nulaaɗo makko woni. Wa man kanat hijratuhu li dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha. Nelaaɗo maaki on, fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Haray ɗon tigi tigi on a bonni transport ji ma ɗi. Enen gasi goɗɗo immike ɗo tappi ha Liège, yehi ha Anvers, immike ɗo yehi ha Kortrijk, yehi ha Allemagne, yehi ha ɗo. Tawi ko yehi ko ine ko fii ko min. En mba ɗum boni honno? Khusranu dunya wal akhirah. Parce que gollal fof gollal a gollata nga ronka heɓde joddi e maggal. Ko imma moƴƴal ma ko boni, kono pellet Allah yoɓete. Jon non, mi yewna seeɗa futuro o mbaɗike. Allahumma tahhir qulubana minan nifaq. Ɗiɗi, wa amalana minar riya. Tati, wa alsinatana minal kazib. E ɗe ɗenɗe amen kadi. O arti ka fuɗɗino ɗen dow to. Ɗenɗe amen kadi, laɓɓinɗe ɗo kay kala ko wiyete kon fenande. Ay nene Laaɗo sallallahu alaihi wasallam, yiɓe huuri hakkunde meɗen fewndo ɗo ni. Tawa tan wonde huurire Europe ɗo. Mi ala nadde détail o, en foppi ɗen andi ko won ɗo ko. Aray ɗo, walla sa hewti ɗo goɗɗo wallari ma ha nde moƴƴina, ha moƴƴa, fi no moƴƴiro e hara yeggitantamo ɗum. Ko ɗum wura. Toriki Allah, o yafotoɗo, yo Allah yafo en. Mi toriki Allah ko faljiya e ko wopa fu, pellet Allah ko yafotoɗo, yo Allah yafo en. Wa alsinatana minal kazib. O sakkitoroyi honɗum, wa ayunana minal khiyana. Ɗe gite amen kadi e kala ko wiyete kon jamfa. Allah inni waylun li kulli humazatin lumaza. Min e docteur ɓe wawi joɗade ɗo joni, mi yaɓa ɓe ɗo tun, ɓe ndaara lan tun, mi waɗa ni gite an, min ñoyi ɓe ɗo. Allah no andi ɗum. Ya'lamu kha'inatal ayuni wa ma tukhfi sudur. Ko ɓe ɗo Allah inni waylun li kulli humazatin lumaza. Ɓe ɗo hiɓe mari place feere ka nder yiite jahannam. Iɗen andi noon nge yiite wiyetenge waylun, ko ñande be ñande. Ari hadi sellude, yiite jahannama toroto Allah, yo Allah dannu nge ukkede e nder nge yiite wiyetenge waylu, nde laabi 70. Yiite nge moolo, yo Allah dannu nge ukkede e nder yiite. Joni noon an sabu ko janforta goɗɗo, ño'irta goɗɗo gite maɗen tun, ma toni ma ɗin, ma jungo ma ngo, ma yaɓamo ɗo kapita ɗo goɗɗo, wowla fi makko hara o andari, ko ɗo woni werde on tigi, yo Allah laɓɓin en. Ko ɗum si Nelaɗo sallam no maaki e hadis goto, ɓe maaki, "Iyyakum wal ghiba." Mi torike, mi jeeji on, mi rentini on e ko ko wiyete kon ñoore. Ñoore. Ɓe haɗar ɗon, ɓe ini, "Fa innal ghibata." Mi senni wonde ma pellet bakkatu ñoore, ashaddu min az-zina. Ashaddu min az-zina. No mawni ka Allah, no tiiɗi ka Allah, no hulɓini ka Allah, ɓuri bakkatu jeeno. Si goɗɗo mballike debbo janano ka yaasi ɗo e yi'i ɗum, haray o heɓi probléme. Kono menen jottoɓe ka hoore tabal ɓen ɗo, goɗɗo ƴette ɗo yewtere, ha, haray o acci mi andi koy ko ñoore koy kono, yo Allah yaafo en. Nani de? O fuɗɗora ɗum non, no woni ko gaddima on, introduction ko ñoore kono, yo Allah yaafo en. Yaafo ma fiyo nun to. Allah addi aya Qur'an. O inni, "Ayuhibbu ahadukum." Ko hombo e meɗen yiɗi? "An ya'kula lahma akhihi maytan." Ñaamugol tew musiɗɗo makko mayɗo ubba ɓaawo balɗe tati. Jawabu on goto e meɗen faalaka. No woodi woɓɓe e meɗen ɗo, wallahi, si yahama ka berɗe ɗo, hay memugol fure on ɓe suusata. Ko satti o hay ƴettugol peeliwal ngal umbita ɓe suusata. Kono ɓe heɓay ñallal timmungal ɗo ño'angal. Ñallal timmungal hara ko ño'angal. Si ɓe ƴetti leereji ɗin dalle 24 heures, ko ɓe waɗi kon ɓaawo Facebook, wowlugol ko andi e ko anda, tawa hino ɓuri kon ko ɓe dari ɓe juuli kon. Si Oustaz Ramadan darike ɗo joni, ƴetti ɗo page goto darnde, immo yaha Baraban, wallahi a nanay. Kono wallahi min Abdallah miɗo wawi darade, mi jogo ɗo téléphone an ko mi darora koyngal gotal. Mi lappa ɗo Facebook news lagine ɗi leere ɗiɗi hara musaka hay e hunde. Hara hay hunde Musa, ɗum ɗum hara hay hunde nder Azarila. A wonata ɗon ha windanaɗa ɗon bayraji ko boni tun. Ko sa yenni goɗɗo, ma goɗɗo yennima, ma a ndaari ko harmi, ma a lansi kadi ko harmi. Amma noon tanki on tigi no ka nder juulirde ga ko honɗum. Malaika ɓen ko honɗum wiyantamo, "Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma tubu alayhi." Allah men torike ma yaafo o. Allah men torike ma yurme o. Allah men torike ma jaɓan o. Fodde hiɗa ka nder suudu Allah, a honno salligi ma on bonari, ma ɗum a lorrari goɗɗo. Hara ko ɗum malaika ɓe won ma wiyande. Kono ga yo neɓe ga, no ɓe no neɓini ɗum ɗo. Ɓe no neɓini ɗum ɗo, kono neɓi tun hino neɓi. Mo ɓe no hawji. Kono dogugol tun, ko foti hara sa dogi ka moƴƴere ga, a yahay kadi e moƴƴere. Kono dogugol e moƴƴere yaha ukkoyo e bakkato. Waktu meɗen on, waktu meɗen on, Allah landitoyte en fi makko yawmal qiyama. O landoytoma fi makko. Ko honto ɗumanni, ko honto feƴƴi. Joni noon ɓe signalila leere o yoni. Mi darna du'a on. Allahumma tahhir qulubana minan nifaq. Ɗiɗi, wa a'malana minar riya. Wa alsinatana minal kasib. Wa a'yunana minal khiyana. Nelaɗo ɓe sako, "Fa innaka," noon Allah, "ta'lamu," pellet hiɗa andi, Kha'inatal a'yuni. Ko ɗe gite wujjata ndaara, wa ma tukhfi sudur, e huunde ko suuɗi ka ɓernde ɗo. Allah no anndi ɗum. No gasa hara Allah feññinanno en jooni, min o wonɗo e sonkude e hoore moɗon ko mi suuɗi ɗo, pellet on hibbayno lan. Aya on ka Suratul Adiyat, afala ya'lamu, e hara o neɗɗanke on annda, iza bu'sira, si wi'itoyama, ma fil quburi, kon ko woni e nder qaburuji, o haɗar ɗon, o ini wa hussila, feññine, sabu yoɓede njoddi, ma dendangal fi suduri, ko wonno e nder ɓernde. He, e mbapiji ɓuyno e nder ɓernde men. Ɗum ɗo fuu feññino ye non walline, Allah ɓannama no ina ndaari. Ndaari ko wowlaynoɗa, ndaari ko miijotonoɗa. Kono ɓay Allah ko moƴƴo. Sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ka mi darnirta ɗo yewtere nden, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Inna Allaha tajawaza li an ummati al khata'a wan nisyan wa mastukrihu ilay." Allah no yaafi mofte ɗen, ko faljuɗa waɗɗa, e ko yejjituɗa, e ko dolaɗa waɗɗa. Hadis ɗaɓo ɓe inni, Allah no yaafi mofte makko ɗen, ma tahaddasat bihi nafsu, ma lam ta'mal aw tatakallam. Kala ko ɓernde nde miijoto go kon ga, Allah inni Nelaaɗo, on no Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, afwan, inni Allah mi torike ma yaafo mofte an ɗen. Fodde on tigi o wowlaari ko o miiji kon e ko boni, ma ɗum o huwaari. Nelaaɗo ɓe haɗar ɗon sallallahu alaihi wasallam. Wo sa miijike waɗugol ko boni, kono yaha ha hulita sabu kulol Allah, ɓe inni wo ɓe windande kun ɗon o liye bonkun wonta hande kadi moƴƴum. E mballa no moƴƴi honno. Mi miijoɗo salla jaɓi 31 24, 31 décembre. Mi yiiloyay koyngal. Ina hiya, nana bayanaji ɗi no wira cende fof ina hija ka moƴƴa mi ala wadde. A miijinoke ko boni, a sansi a watti ko moƴƴi, ma a waɗari tun, o windanama moƴƴum gotum. A miijike waɗugol ko moƴƴi, kono alhaali on newnanari ma waɗugol, Allah windanama moƴƴum gotum kadi. A miijike waɗugol ko moƴƴi, a waɗi ko moƴƴi kon, Allah windanama 10, ha 70, ha 700, ha 700,000, ha tawata anda adadu mum si wona Allah. No anniye o moƴƴiri o. Amma bone hun kun sa miijike waɗugol kun tun, a waɗi kun kadi, o windanama bone hun gotum. Si tawi bakkatuji ɗi soweteno, haray no fewndo ala no ka winde. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, o yafotoɗo bakkato, yo Allah on yafoy. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.